eywa mi salmini bandiraɓe fof oɗo ñalawma ko ñalawma momin jejjitta e nder gurdam e création quand même ene Allah waɗi min ɗo e ngoɗo wuuro waali par ce que événement momin jejjitta momin markata e ñalɗi mawɗi ɗi nokku o dañi waali e diwa muɗum e guure amen cawdiɗɗe e commune o foof hande min jaɓɓiɗo hande ko koɗo tedduɗo fondation Thierno Wolle Ndiaye Madine Gounass représenté par le ménager général directeur de projet Abou Ndiaye ene arde sete muɗum une délégation mo ganduɗa de haute nature parce que ko considération mawɗo tuggi Madina Gounass ha waali Diantang pour arde salminde min waali e commune mum min mbawi tan ko yettir ɗum Allah oɗo ñalawma jeeyama e ñalawmaji ɗimi limtata ɓurɗi wonde min important e gurdam amen eywa min calmini à travers garɗo garal Abdoulaye Wolle Ndiaye fondation mum ene ara ɗo sur la conduite de Abou Ndiaye min mbawi tan ko weltade ndeka noon oɗo ñalawma jeeyama e ñalawmaji ɗi min jejjitta e nder gurdam amen en tant que commune waali e diwan muɗum goo fannuji ɗi jeeyi ha tati gurdam amen e hakkude amen e Madina Gounass mbiɗa wawi wiide waali ko leegal e Madina par rapport e gurdam hakkude amen e mabɓe e ceerno par rapport e gurdam amen e diine amen e foof min tuugui koye Madina Gounass ndeka noon Madina so Abdoulaye wawi wadde oɗo fondation umaro Madina Gounass e conduite Abou Ndiaye minen waalinkoɓe way tan kono Madina Gounass min jiirata Abou Ndiaye e Abdoulaye Wolle kono min jiirata ceerno Alhaji Mamadou Saydou eno min jiirata ceerno Amadou Tidiane Ba ndeka noon minen hande are amen ko ceerno amen are amen ko yimɓeɓe min teddini ɓe ceerno teddini yimɓe rewɓeɓe kadi wadde kala ko fati e jokkere enɗam e fuutankagal ndeka minen banggueji ɗi foof min nanguiramo ko ɓi amen par ce que min jeyda e makko e fimbo komin minen fof komin bandiraɓe banggue ɗiɗo ɓo to ummi to e waali ko gotum sertata waali Madina Gounass waali e diwan mum bedenki Sinthiane ti ɗum ɗon so wiyama janggo Daka Madina ne waɗa wuuro ngo ayita ɗo neɗɗo ndeka noon minen min nanggui ko Madina ari ɗo kadi ɓe gaare nokku mabɓe ɓe gaare ɗo ɓe jiiɗi yiyede min mbi bisimilla mabɓe hay hunde Allah waɗi sa ɗum par hasard hunde fof ko hoddira min jabri Allah Ablaye wona neɗɗo goɗɗo momi en investisseur goɗɗo momin gaddoy bang goɗɗo no ko neɗɗo amen jibinande amen momin gandi hamin jiida e muɗum witi ɗo ɓolo yoni min saka noon so wonti ko balle goɗɗe ma walla jikki goɗɗo ene hakkude amen kono minen garal ngal tan yoni min e teddugal min ganda noon komin mbaɗata ha muusa on kono minen ɗo ala komin kawani on ala kodi kadi min jiiɗa ɗo hende kala komin ɗo yowata ko belamma yowata ko itta toon ɗo ko belamma e fof kadi ko ɗum min ñaagui Allah yo Allah waɗan min ɗum ɗo hen ha jahon ɗo tourné o ha koton ha dartoɗon galleji moɗon taw on jiyan tana waali e commune mum e diwa mum fof ne jaɓɓon wiyon bisimilla mon on jarama jaɓɓa ɗo ko ceerno Elhadji Amadou Tidiane Ba kalifa tedduɗo to Madina Gounass jaɓɓa ɗo ko kaw Elhadji Abdoulaye Wolle Ndiaye sibabude darde makko e leñol ngol tinnare makko e ballal makko e leñol ngol no monsieur le maire wirini ko kanko woni momin notani ɗo tawi kadi amin gari ɗo e nelal makko e wondude kadi e weltare mawde ko e ɗaɓɓande monsieur le maire sibabude yiɗande nokku o jaam yiɗande nokku o teddugal yiɗande nokku o ɓeydare e banggueji ɗi kala o daɗɗi projet ji makko noon gam wallude commune waali walla e dendagal ɗo bandiraɓe fuutankoɓe tawi ko e nder nokkuji saabu en jiiɗo kanko maire mo waali Diantang e commune aji goɗɗi maire uji mumen gaari ɗo jiida e guure certude wadde firti ɗo ko fuutanko foof ndendi ɗo hande oɗo kikiɗe hande e jaɓɓade kawalla Abdoulaye Wolle Ndiaye kanko waɗi nde ɗo yamirore yomi arɗo hande e inde makko mi ara mi hollita kanko monsieur le maire ko ɗaɓɓitirnomo ko omo jogui anniya so hawri e welede jomiraɗo gollande mo ɗum taw kadi koye ɓernde lamde ceerno ene jeeya hen wallude commune o ha sertay ɗom kaw
ina hen o ɗaɓɓi jamaji ɗi ganduɗa ina poti fewnede ɗo e nder wuuro Waly Diantang. ina hen centre de santé mo ganduɗa ko centre de santé mawɗo mo maire o waɗi projet mum yeehi ha fuɗɗa kono ronki jofde nde Kaw Wolle Ndiaye walla tamo beele on noon projet ina joofa. o wi min gar min pawa hen guite amen min nana ko kalton min keɗo ɓesguji ɗi min ganda wonde eɓe jiiɗi ko ɗaɓɓuɗon ko e on saaha so tawi min duttima so tawi projet o waɗama gasi garen golle ɗe golle ha ɓerɗe Fuutankoɓe foof belto. o wi on noon no mbiɗa ni ko ɓiɗɗo nokku o kala ko waɗani e nder leydi Sénégal kala ko waɗani e nder leydi Mauritanie tawata mataw ko Allah woni hoddirani kono yo en gandu ko Allah tottimo ko e ko Allah restimo ko omo andi ko desnal ngal Allah jomiraɗo subhanahu wa taala itti ɗum fawi e juuɗe makko omo jogani ɗum tagore nde kala noon mo ganduɗa e ko Allah resdimo ko tottimo ko omo jogani tagore nde kala baɗɗo hen ɗaɓɓani so tawi aɗa yeeɗa mawo itti o jiif makko o rokkuma kumtira haaji ma taw kadi ko saabi Allah. o wi en noon o wona politicien o wi en noon o waɗani politique o wi en o ardani ɗo e dow inde politique o ardani ɗo ni hay inde wonde inde enɗam ga e enɗam ga ala o ari ko gam wallude ɓiɗɗo adama kala to wawi wonde e nder windere nde o ari ko wallude bandiraɓe julɓe kala to mbawi wonde e nder windere nde kono noon bandiraɓe Fuutankoɓe e kala to mbawi wonde e nder windere nde ko ngal ballal woni ko addi ɗum noon goto e men foof jaɓɓoro ɗum doole mum jaɓɓoro ɗum hakkilantagal mum gondiri hen kala ko mbawɗen wonde hakke nden ɗon weltare noon e yamirore makko ko ñalawma janggo min ponno hodde kono wiye jamma he yomin pofto janggo subaka min mbadda e mon gueɗe ɗe woni min jaaha min jiiya nokkuji ko jiɗɗon waɗe ko caggal mum min joddo e ma an maire min joddo e maire uji goɗɗi ɗi ganduɗa ene gimmi nokkuji goɗɗi won hen ɓe ganduɗa kaldi e makko téléphone o so tawi min jettimi ɓen foof yomin joddo e mumen kolla min ko woni projet ji mum e on saaha min mbawa holdemo ɗum ɓawa janggo subaka noon min mbayno ɗo e Waly Diantang so adi ɗo kadi jillu amen ngu joofi on saaha min dutto toon e Madina Gounass. eɗen jetta bandiraɓe Fuutankoɓe saabu occasion oɗo weeɓani en mbaɗi fodde balɗe 5 walla balɗe 6 e Fuuta taw ko golle mawɗe ɗe o waɗi ɗe ganduɗa ɗeɗo golle ala ko wawi wadde ɗum so wona état te ko état tan fotno wadde ɗum o lomti état e wallude mo ɓesguji ɗi o waɗi ɗum ɗo e nder leydi Sénégal e te hay hunde hen ala mo fotanta hunde so wona taw ko fodanma ko o waɗi ɗum ɓernde lamde o waɗanma ɗum taw hay hunde kadi ɗaminaki hay rettude goto alanama hen so wona duwaw hay duwaw o so sahibino yuma a jarama kanko ala ko sohli so wona yo ɓerɗe men ɓuuɓ so wona yo en belto goto e men kala ɗo woni ɗo ɗo woni wona e jaam e cellal e kisal ɗum noon en jetti bandiraɓe Fuutankoɓe fondation o noon wiya ko fondation Thierno Wolle Ndiaye ceerno o teddiniri ɗum ko ceerno makko Cheikh Siraji Din Cheikh Elaji Mouhamadou Seydou yo weeli Allah woni mum Wolle o ko jinnaɗo makko mo ganduɗen enen foof so wiyama Wolle e nder leydi Sénégal e Mauritanie hay goto majjani ɗum ba makko wiyete ko Mamadou Aliou Wolle o holko firti onon fulɓe Wolle holko firti Wolle firti koko yooɗi jinnaɗo makko joɗɗo ha wiya Wolle ɗum woni Wolle o woni inde ba makko nde yettode nde ko yettode famille makko woni Ndiaye o woni fondation Thierno Wolle Ndiaye ko ɗum woni fondation Thierno Wolle Ndiaye fondation garɗo fabade julɓe garɗo fabade Fuutankoɓe Allah bandiraɓe tedduɓe Allah jarama on jarama